Jam hiira mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Sy, yaafo ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngartii haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Almudel, jeyanno e commissaire police e mawɗo men Bacca Ba. Tawi ngoppirnoɗen ko nde Sala e Salif njaano yeeloyaade Almudel. Haa ɓe tawi ɗoon Almudel woni ɗoon ne daarana ɓe no fijirde pekaade nde yaaruno. Haa Almudel wii ɓe kañum e hoore mum kay jooni waawi niɓinirki. Ɗo ɓe njooɗino walla ɓe ndarino eɓe kaala tan, haa ɓe coyni Ceerno ina ara. Ɗoon tan Almudel wii yo ɓe ndaro, ɓe mbaasa yahde ma faddin ɓe. Ɗoon ngoppirnoɗen, ko e ɗum njokkaten so Allah jaɓi. E ngal ɗo damal 20wal. Ceerno guusi e maɓɓe ina wondi e ɓernde huɓɓunde, ngati o moylu haa warñi, o wi cebec. Lampaaji, gulaali e fijirde kam e faddungo Almudel kaɗaani mo yiyde ɓe. Kamɓe ɗo ɓe ndarino, ɓe ɓosaani ɗoon boom. Elle tan tonnganooɓe. Ceerno haawa. O naamnii ɓe. Eyyo, onon kam ko mbatton ɗo? Kamɓe taro fof, ɓe ƴuri koye, ɓe njaabaaki. Ceerno kadi wulli e dow maɓɓe. Mbiimi, holko mbatton ɗo? Mbete wonaa onon kaaldanmi? Onon ɓe gosɗe ndondotooɓe. Almudel ƴurti hoore, jaabi, jaabani heddiiɓe ɓe. Ko hannde min panno, Ceerno. Ko min panno ɗon. Aywa, njehen. Hannde mi fiyon haa Allah firto on. Mi anndaa fof ko mbatton e nde ɗo fijirde harmunde. Ceerno reggini ɓe no sefre baali. Nden ɓe njettiima galle, tawa jamma o woɗɗoyi, Ceerno fadaani ni haa weeta. O yamiri ɓe yo ɓe ɓooro, ɓe kippo. Kamɓe taro fof, ɓe ɓoori haa ɓe laaɓi, ɓe kippi. Nden Ceerno naati nder suudu mum ngam yiɗde addoyde loocol, tan Almudel wi, "Core!" Salif rewi heen. Sala kañum ne rewi heen. Caggal hojomaaji seeɗa, Ceerno yalti ina ɓoori haa heddi forokel e tuuboyel ina welni loosol mum. Kono o yiyaani hay gooto. Ɗoon tan o wulli no daande makko fotirno. E ɓe, ɓe cekke morlata. Salif, Sala, Almudel. O nanaani hay batte. Almuɓɓe ɗiɗo ɓe o yaadunoo ɓe njalti suudu, tinaano ko kewi. Baydaaji ɗaaninooɗi ɗi fof pini laawol gootol wondude fayre mawnde. Ɓe cikkatnoo ko soldat maɓɓe deftanooɗo ndeenoo arti. Ceerno jaggi e hoore, jooɗi e leydi. O fuɗɗi haaldude hoore makko. Omo wiya, hay so ɓe kaangaama ɓiɗɗi haram ɓe cuusa. Ɗoon tan o findini ko heddinoo e galle he fof. O dari, omo wulla e hakkunde galle. Ellee mo jinne melti hello. O wayno deftaaɗo ni. So goonga, Almudel en koko mbetti Ceerno. Oɗo meeɗaano sikkude wonde eɓe cuusi waɗde mo hono ɗeeɗo geɗe. O yiilii ɓe, o yiiloo ɓe haa o tampa, o haɗa hoore makko ɗoyngol, o haɗa hoore makko darɗe jamma, o haɗa hoore makko wirdu, o artira ɓe haa nder galle, ɓe ndoga kadi ɓe njaha. Ɗum ɗo mataw ko koyɗol. Alaa waay. Laa yumkin. Waawaa wonde. Mataw nden won ko jilli hakkillaaji maɓɓe ɗi. Mataw ko ɓe naataaɓe. Eno ɓe mbayi hulde mo ni. Alaa. Ɗum ɗo waawaa wonde waay. Waawaa wonde. Ceerno ina soppini, ina nanngi e hoore, ina miijoo ko kon ɗo almudon taton mbaɗi ɗum ko. E oon sahaa, o yii almuɓɓe heddiiɓe ɓe ina pini, ina coppini, kañum en ina ndaara mo. O miiji haaɗde e dow maɓɓe, kono o hayti. E nder ɗum, o ummi, o dari. Nde yehi haa ɓooyi seeɗa, o taaɓi, o daroyi sara almuɓɓe ɓe. O jiimi e dow maɓɓe. Ɓe kooynii mo. O haalaani hay batte. O rutti kadi sara suudu makko, o dari. O mona tan anga. O mona tan waɗa yaa ngarta hakkunde suudu makko e caali baydaaji ɗi. Nde ɓooynoo seeɗa tan, o waɗi girñet, o naatoyi suudu makko. Jamma o woɗɗoyi. Woniino hedde waktuuji 2 caggal feccere jamma. Nde tawnoo kadi koye kawle wonanoo, jamma o woɗɗoyiino, kono ittataano haa ndeen, ina wulnoo no feewi. Almuɓɓe ɓe ɗaanotonooka no feewi, Alla e heewde ɓowɗi. Yantude heen, caali maɓɓe ki ɓe leynooki ina luuɓi dus. Hay gooto anndaa ko coofe walla ko kuuti. Tekke, kayitaaji, kartoŋaaji, potuuji, dahaaji e alluuji fof ina njillondiri. E nder suudu makko, Ceerno haa ndeen ina sikkiti wonde almudel en ko dogɓe. Omo sikki tan ɓe ngalaa ngal cuusal. Ɗoon tan o girñiti laawol ɗimmol, o yalti, o fayi to almuɓɓe ɓe. Ɓee ɗoo nduttiima e ɗoyngol mumen. Jooni o tiimi e dow maɓɓe. Omo ƴeewra ɓe gooto gooto, wondude e ɗaminaade yiide almudel en. Kono tan o yiyaani hay gooto e maɓɓe. Ɗo dari ɗo, o ronki foofde Alla e luuɓeeki. O fayi peɗeeli makko e gudde kine, o sukki ɗe. O haawa. Lelnde baydaaji ɗi ina luuɓannoo ko goonga, kono meeɗaano waade ni. O dari, omo ƴeewa ɓe. Ɓe ina pettoo ɓowɗi, ɓe ina ŋuuña, heddiiɓe ɓe ina kara. Jooni kam, o yenanaama tigi wonde almudel en ngalaa ɗoon. Ndeen mataw ko ɓe dogɓe. Kono hojom ɓernde ɓami mo. E oon sahaa, o sehi haa o ronki foofde. Jooni o natti hay tinde henndu luumndu ummotoondu e lelnde almuɓɓe nde. Alaa ko tinata so wonaa ko almudel e wondiiɓe mum mbaɗi mo ko. E dow ɗum, Ceerno ruttiima kadi suudu mum, wondude haa jooni e ɓernde huɓɓunde. Ndeen o naati nder suudu, omo tami loocol ngol. O natti tinde wonde omo joginoo ngol ko ɓooyi, o dari. Jooni o uddiri baabal suudu makko ndu seesa, lekkulɗo dille ɗaaniiɓe. Ɓe gulaali makko pindinnoo naane ɓe, walla biyoowo jooni almudel en ngartira koye mumen. Caggal uddude mo suudu ndu, Ceerno yehi jooɗoyi dow leeso mum, wayno gaandude hoore mum. O fuɗɗi moomde waare, omo dillina koyɗe, omo lemlemna denndaangal banngeeji suudu ndu, ellee won ko ndu haalanta mo ko faati almudel en. Ceerno, so haalde goonga, meeɗaani dañde hono ooɗo jamma e mettude. Hay hare nde o haɓnoo e ceerno makko Capaato nde, mette makko ɗe njettanooki ɗo. Wadde maa taw ko batte ndeen hare abboroo mo jooni. Maa taw ko batte ndeen hare abboroo mo haa jooni. Mate wonaa ina jannga wonde kala ko almuudo waɗi ceerno mum, walla kala ko ɓiɗɗo waɗi jinnaaɗo mum, koko jogori yoɓeede ɗum. Leelat walla yaawa. Kono kanko o tooñaano ceerno makko. Kono ɗo kuɗo kon Allah noon, koko tooñi mo, tooñi koye mumen. Waɗi ɗum ko omo jogii yaakaare mawnde e maɓɓe, Ngati omo naatna haala Allah e nder koye maɓɓe, haala ɓurka haalullaaji fof. E ooɗoo sahaa, o woni koye fewjande ɓe nguurndam moƴƴam aduna e laakara fof. Ɗum fof e waade noon, alaa ko ɓe njoɓata mo so wonaa tampinde mo. O wondi, o waati, "Billahi allazi la ilaha illa huwa." So huɗii ɓe, ɓe njogoraani waɗeede barke aduna e laakara. Ceerno ina jooɗinoo e dow leeso mum haa ɓooyi, talli. Nguru ndanewu keewngu leeɓi ngu o juulannoo ina wonnoo ɗoon. Omo taggunoo ngu. Jooni o taggiti ngu, o jooɗii heen. O ƴeewi junngo makko ñaamo. O tawi haa jooni omo jogii loocol ngol. Ɗoon tan o ayni ngol, ellee won ko ngol waɗi mo. Hono hojom, o jawli kurus makko mo ɗaccunoo ɗoon gila nde o gasni juulde geeƴe nde. O yiɗi wirdude, kono o ronki. So goonga, o yiɗi seertude e ɗiɗo miijooji ɗi ngasataa. Hay wirdu o ronki ittude mo heen. Jooni o ƴefti feere wonde. O ummiima, o habbiri, o ɗacci kurus saami leydi. Ceerno habbiri, kono miijooji ɗi ngiwaani e makko haa jooni. Omo wiya omo jannga Faatiya, kono natal almudel en jaaliima e hakkille makko. O taƴi njuulu ngu. E nder ɗum, o rutti to leeso makko, o jooɗii. Ndeen ɓooyi seeɗa, o leli, o ajji, o hoyni dow mbilndi, ellee ɗaɓɓoowo ballal ummoraade dow. Kono hojom, o dañi feere. O felliti abbaade almudel en janngo e mum. Ko gootel e geɗe ɗiɗi. Ma woni o heɓtoo ɓe, o artira ɓe no waawiri waade fof. Ma woni ceernaagu makko ngu timmaani, ina ŋakki. Ndeen noon, ko janngo woni janngo. Eɗen njokka e ngal ɗo damal 21 ɓiiwal. Ndeen almudel en njalti galle ina ndoga, gooto e maɓɓe fof tufi tiinde mum. Almudel fayi leegal gootal ina wiyee Attaara. Salif hucci leegal biyeteengal Gammbol Dow. Sala to bannge mum yaaɓani leegal Gammbol Les. Kamɓe tato fof eɓe njenanaa wonde kala tan nde Ceerno jaggi gooto e maɓɓe, so waraani ɗum kam, ma leeptu ɗum leepte ɗe jogoraani yejjitde haa abada. Waktuuji 3 caggal hakkunde jamma ina njona, almudel ina naata Attaara. Ngal ɗo leegal noon ko leegal hardineeji. Ɓee ɗo ko safalɓe, kono iwdi maɓɓe ko ɓaleeɓe. Won e maɓɓe ko maccuɓe halfaaɓe, heddiiɓe ɓe ko rimɓe. Kono kamɓe fof kam ko ɓe waasɓe doole en. Neɗɗo anndirta ɗum tan ko koɗorɗe maɓɓe ɗe. Heewɓe maɓɓe koɗi koye nder barakuuji. Yantude heen ko ɓuri heewde e maɓɓe, ko ɓuri heewde e worɓe ɓe ko barañinaaji. Ɗum ɗo firti ko alaa ko woni golle maɓɓe so wonaa feewnude tekkere haa feewa, fawa e hakkunde hoore, ñalla rondaade saakuuji, ina tellina walla ina ŋabbina e otooji mawɗi. Malaaɗo e maɓɓe o ko jeeyoowo teewu njuɗaangu. Golle rewɓe maɓɓe ɓe ko ñobbude guri walla yeeyde simme. Jaŋde noon wonaa ko maɓɓe. Hay ɓe kalfaaka ɓe njanngataa. Ko ɗum ɓeydi baasal e miskinaagal maɓɓe. Ko ɗum kadi addani ɓe jaɓde ngonka maɓɓe ka. Almudel en noon ina ngoownoo rentude e galle hardaane gooto moƴƴuɗo e maɓɓe. O wiyetee ko Hammet Fall, kono almuɓɓe noddirta mo ko Teeleende Kolce, sabu makko waɗde teeleende. Golle makko ko yeeyde miswi hono tew njuɗaangu. So hirsiino dammowol, o tottanno joom suudu makko kolce ɗe. Oɗo fasna ɗe, waɗa heen lamɗam e ñomoko haa safa, totta almuɓɓe ɓe. Ɓee ɗo keɓa kolce ɗe ngola, ndiyam cafɗam ɗam njara. Hankadi noon, galle o wonti dentirgel baydaaji haa teeŋti noon almudel Salif e Sala. Teleende kolce ina horsini ɓe sanne, ngati omo heewi wiyde kanko ko cabaato ɓaleejo, wadde koreeji makko ko ɓaleeɓe. Almudel yettiima, naati galle. Wonaa wutte, wonaa paɗe. Alaa ko takkinoo e makko so wonaa kilitel, kilotel baangel no ngembe ni. Ndeen o naati galle mo hay gooto dillataa, almudel jooɗii, ɓaggi e ɓalal barak ina faha. Nde ɓooynoo seeɗa, o leli hoto hojom, o ɗaani. Weeti subaka law naasaande hono alkamisa. Teleende kolce fini. O yalti suudu makko, omo welni sahal, omo fayi taarode. Ɗoon tan o yi almudel ina hofi, ina tiggi no kuuce kecce ni, ina ɗaani elle maayɓe. E nder ɗum, teleende kolce ari haa e sara makko, memi mo elle ƴeewo mbele omo wuuri walla alaa. Kono hojom almudel giddi, wulli no daande mum fotirno. Woy, higam yo mi maayi, feeram boni yo mi wonta. Ceerno, mi harmini haa ɗo haram haaɗi. Ndeen o nani gulaali ɗi nder suudu makko, joom suudu teleende kolce, mo almuɓɓe ɓe noddirta Mayram Teleende, yalti ina doga, ina haddiri feccere dampe, omo waɗi ɓanndu meeru, enɗi ina tullini boowal. Omo warñi, omo wi cebec, Alla e nguleeki walla kulol. O ari kanko ne, o jiimi e dow almudel, omo naamnoo ko woni. Sinhu, Hammet, sinhu. Teleende kolce jaabaaki joom suudu mum. Jooni kay, o woni ko e etaade faamnude oɗo koɗo bettuɗo ɓe. O haali daande les e yiɗde deeƴnude ɓernde almudel. Hey, almudel, wonaa ceerno, ko miin teleende kolce. Ko woni? E dow ɗum, almudel ummi, horfini, ina waya. Teleende kolce e joom suudu mum ngoni artirde hakkille makko. Almudel jangtini ɓe ko kewi ko. O anndini ɓe wonde o wonta ruttaade to ceerno. Teleende kolce neli joom suudu mum. Oɗo addani mo simisel. Ɓe ndokki mo ngel, o ɓoorni. E ngaan saanga, kamɓe ɗiɗo fof ɓe catii mo, ɓe ngoni haaldude makko e yiɗde deeƴnude ɓernde makko. Almudel wii ɓe jooni alaa ko yiɗi so wonaa dogde e hootde wuro mumen, ngati omo yenanaa so ceerno nanngii mo ngol ɗo laawol, ko laakara wonata jaanje makko. Ɗo ɓe kaaldatnoo ɗo e makko tan, haa Salif e Sala caami e maɓɓe. Kamɓe ne, eɓe mbaaldi gite kecce. Eɓe ndogi haa ɓe njii tana. Ɓe ɓoornaaki wutte, wonaa paɗe. Hay ko almudel meeɗi ko e ɗoyngol, kamɓe kam ɓe ndañaani ɗum. Ɗoon tan, almudel futtini ɓe gite, wii ɓe ɓe pirti aadi. Wonaa ɗum ɓe kaalduno. Nde ɓe njaltunoo galle ceerno nde, ɓe mbiinoo ko yo ɓe ceertu. Ndeen noon, holko addi ɓe ɗo? Ɓe njaabii wonde ɓe koolaaki to ɓe njaanoo to. So ɓe ngonii toon, ɓe cikkaani so eɓe ndaɗa. Toon, alaa fof to ɓe potata waawde wonde so wonaa galle gooto, te joom galle o ina anndondiri e ceerno. Oon ko baylo gooto keewnooɗo sakkaade ɓe ñiiri e kosam kala subaka aljuma. So ɓe njehii toon, ko ɓe yiiteteeɓe. Ko goonga, eɓe totta oon heen sahaaji kaalis o moftanɓe, kono tan ɓe koolaaki ɗum no feewi. Almudel wiyi, jooni noon, holno mbaɗaten? Sala, nde tawnoo ko kañum ɓuri hulde reedu e yiɗde jam, jaabi, holno mbaɗaten so wonaa hootde? So Ceerno ina wara en, o wara en laawol gootol. En maayata laabi ɗiɗi. Salif ƴeewi mo, wi, aan ka kaangaɗo, so tawi ka jiɗɗo wartaade, minen kam emin njiɗi wuurde. Almudel wi, miin kam mi anndaa goɗɗo, kono mi hoorataa hannde, mi hoortaa janngo. Mi dogat, mi hoota. Mi felliti, te fellitɗo aanaani. Hoto ndañataa paas? Sala naamnii mo. Mi yaara koyɗe. Salif naati e haala ka, reentini Almudel. Kala tan nde njaaruɗaa koyɗe, Ceerno abbo ma, heɓto ma. E ngaan saanga, wonaa miin haalantu ma ko njogorɗaa dañde heen. E nder ɗuum, teleende kolce ina ƴeewa ɓe tan. Te ɓooyno o naati e haala maɓɓe. O wi, alaa hoto luurde. Ngaree mi nowto on, mi tefan on. Mbeɗa sikki tan, sen njaadi, ma mette Ceerno ɗe cuytu. O waasa leeptude on. Almudel ɓiri hoore, haalaani heen batte. Sala, kañum ne, fawaani heen hay daande, jaɓi. Salif deƴƴi haa ɓooyi, wi jaɓi. Heddi Almudel. Nde o haalaani hay huunde, ɓe nganndi o jaɓaani. Kamɓe fof ɓe ndewi e makko eɓe tefa. Nde ɓooynoo, kanko ne o jaɓi, kono wondude e kulol mawngol. E oon tuma ɓe kawri wonde caggal tiisubaar, teleende kolce ma nawtu ɓe. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten hannde no wonde so Allah jaɓi. Ɗo teleende kolce wi ma nawtu Almudel en to Ceerno. Holno teleende kolce waddoyta e Ceerno, holno Ceerno waddoyta e maɓɓe, ɗum noon ko jeewte paaɗe wonande so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.